Wooy, mi yewni jammaaji mene Fuuta e Kumbaalu nene. Leɗɗe teenaama, tugaaje ngujoyaama, hannde ko belaama weeta. Ko yaade men jeya, ko yaade men, ko yaade men. Oɗi belɗi mbelni. Assalamu aleykum, assalamu aleykum, banndiraaɓe, assalamu aleykum les internautes, surtout noon ɓe waɗɓe abonné e Diaw Kulle Média. On calminaama, on njuuraama, on mbaɗaama ziyaare. Tigi lewru alaa faayor, on faami tigi ko Silloos aka le Maître Contrôleur. E nder émission mon Denema, dingiral naalankooɓe mbedda, dingiral ngal bewɗe saabaay, kono kala mo bewaani jolta e maggal. Ko ngal woni l'art de la rue, la culture urbaine. Donc hannde kadi en ngartii ɗo ene lieu goɗɗo, environnement goɗɗo e vibes uji goɗɗi, avec un autre aussi soldat, un autre MC, un autre gars aussi très pertinent, talentueux aussi, visionnaire aussi. Way, on woni l'homme fort de Doungel, on woni l'enfant chéri Doungel Wuro Doole. Crazy Mind, salamu aleykum. Wa aleykum salam, ça va? Bien, seydi. Ça va, alhamdulillah, machallah. Yettere Allah ko mawɗum. Dow jam. Si, si, mine e jam. Donc, bisimilla ma e Diaw Kulle Média. Mba. Calminira e télé yeeɓooɓe quoi. Yes. Way, si, si, assalamu aleykum, banndiraaɓe, mi caari mon doole. Onon fof on calminaama kadi, kala baɗo suivre Diaw Kulle. Onon fof kadi aussi on mbiyaama mbaar ko jam woni to ngonɗon. O ko Crazy Mind, aka Papa Crazy from Doungel, the real Kangam Big Boss. Jaajëf, big up à tout le monde. Eyyi, banndiraaɓe, no mbiɗen ni, en ngartii ɗo hannde e deuxième men numéro Denema, dingiral naalankooɓe mbedda. Crazy Mind. Yeah. Donc, so mi wiima hol gonɗo Crazy Mind par rapport e ɓe nganndaa ɓe, hol ko mbiyata min? Yeah, ɓe nganndaa ɓe, bon, mboɗo waawi wiide ɓe rek Crazy Mind, so ɓe mbatti ɗum e Pulaar, mo hannde kala haal Pulaar. Crazy Mind ko kaangaaɗo, ye hangɗinimi ko mayanam, ɗum tagi mbanmi Crazy Mind. Ah, kaangaaɗo. Wa, ay de, pour naññude rek, ɓeyɗon naññude yimɓe quoi. Kadi ngonɗa kadi baabiraaɓe haangaaɓe ɓe kadi. Baamu haangaaɓe woni Papa Crazy nak. Ɗon noon memɗa quoi, baamu haangaaɓe. Baamu haangaaɓe. Ye, aran kaangaaɗo moom moy lool quoi. Mais ko tagma wiide ka baamu haangaaɓe, holko mbaɗɗa e rap haa kaɗa waɗa réclamé baamu haangaaɓe? Ye, parce que hay sinno mi waɗaani haydara e rap ni, bon, mboɗo anndi rek ko tolni, ko to tolnimi e rap he quoi, mboɗo anndi kadi to tolnimi. Ɗum tagi mi ƴettude Crazy Mind o. Bon, moy lool mboɗo anndi niveau yam, kadi mboɗo anndi talent yam. Après, voilà quoi, mboɗo anndi kadi waajiɓe ɓe, mi woni papa e dow maɓɓe. Ne heewi haangaaɓe, mais ne waɗi tan arɓe dow. Eyyi, donc, Yeah. Sen ngummi ɗon, Crazy Mind, gila mane naatɗa e mouvement rap he, et puis gila nden faade jooni, holko mbaɗɗa tan ko waɗi concret to yimɓe pawata juuɗe mumen? Yeah. E biographie ma. Machallah, alhamdulillah. Neɗɗo moom ko dañi fof yettu Allah quoi. Mboɗo mi waawa waɗde ko yimɓe mbaɗaani kadi aussi. Ɗum ko neɗɗo fof, mais kadi aɗa waawi waɗde no yimɓe mbaɗiraani quoi. Min mi naati e rap 2016. Donc, j'ai eu à gagner beaucoup de choses, j'ai eu à fournir beaucoup d'efforts. Donc, ko anndinde yimɓe rek haaɗaani ɗo haa jooni kadi, peut-être ko yeeso ɓuri quoi. Mais pour l'instant moom eɗen e laawol ngol, inchallah kadi fof ma feew. Woy, 2016 naatɗa heen faade jooni, donc ɓooyi ɓooyaani, ha? Non, ɓooyaani no feewi. Donc a wiya gañini en ko heewi, par rapport e ko ngannduɗaa ko heewi ko gañiɗa. Est-ce que gañiɗa heen ko succès o innde nde, walla won a gañini heen concours aji, holɗum exactement ko gañiɗa heen? Non, presque concours aji ni mboɗo waawi wiide ɗum ga ko dernière position, mais bon, mi heɓi heen nganndanɗaa hoore ma gañaade e yimɓe wonde eɓe nganndimi heen quoi, parce que neɗɗo kala ko njiɗɗa ko anndeede, tineede ɓuri ɗum. Mi gañiima tinɓe mi, mi gañiima yiɗɓe mi. En dehors de ça kadi aussi, mi gañiima concours aji, bon, machallah quoi, vraiment. Eyyi, donc e ɗin concours aji, so mi juumaani, elle ar hollit kalama. Yeah. Si, si, si. Ken aussi Rap Findine. Rap Findine, deuxième édition. Premier mo, ƴettuɗa troisième place. Ah ouais. Ka deuxième fois ƴettuɗa première place. Ouais, ouais. Donc, holno liggoriɗa oɗon haa ngartuɗa e forme, kadi surtout en njii évolution ma par rapport e deuxième édition. E holko waɗi force ma aan haa aɗa waawa waɗde remporter holli talent ma walla Rap Findine? Parce que eɗen nganndi wonaa aan tan gooto wonno. Ene heewno concurrent ji. Holko wonno force ma haa ngarɗa pe e yeeso ɓe ɗum? Yeah, ko, bon, ko janngude tan e ko ɓenni ko e erreur aji mum, parce que neɗɗo moom ko wiyetee ko rek aɗa juuma, ngara rectifier-ɗa e ko njuumɗa ko, ngannda tigi rigi ko ɗo woni fort ma walla ɗo woni faiblesse ma. Min e nder heen mi anndi tigi rigi ko wonno faiblesse am. Bon, c'était ma première fois de compétir, mais e nder compétition oɗon, la première édition, taw avant Ar Hollit, Ar Jaggu wonno ko 2020. Nden puɗɗimi waɗde compétir e hip hop quoi, nden puɗɗimi waɗde compétition. E nder heen noon, pottumi toon koye joom talaaji, machallah, Fuuta ne heewi artiste aji, joom talaaji. Donc noon, ko yettere Allah rek, troisième position ƴettunoomi, kadi mi nimsitaani heen vraiment, parce que ko ɗum ɓuri e yam, ɗum Allah waɗi. Mboɗo yetta mo heen no feewi. Donc noon, troisième position mo ƴettumi heen, mboɗo anndi kadi ko mérite, kadi mboɗo mérite kadi ƴettude première position, parce que les trois meilleurs, mo fof holliri ko talent mum, arnooɓe ɓe fof. Mais so a yehii haa final, donc noon ko ɗoon mbaaw ko sertata, kadi aussi ko ɗoon chance uji ceertata. Mi holliri talent am, donc presque mi yeɗaaka ɗum rek, mboɗo waawi wiyde quoi. Eywa. Après 13 Mile, caggal concours aji ɗi, caggal nde gañiɗa ɗum nde quoi, holko ɗum ɓeyde ma, holko ɗum addan ma? Est-ce que an a weltiima e ko gañiɗa ko par rapport e vie artistique ma, par rapport évolution ma, carrière ma kadi aussi? Si, trop même, parce que mi haaɗaani ɗoon tan, mboɗo heewi wiide noon e konngol am quoi, parce que rokki am ko courage, maanaam jokkude golle. C'est que a gañanooki hay dara, yimɓe ne mbiy ma waɗ ni, wattundaa ni, a addi, a fawti heen des trophées, a fawi heen des single aji, nganndanɗaa hoore ma, yimɓe ne kiifa ɗum normal, projet ji ma nice, ne circule, ça veut dire waɗi avancement. Donc e nder heen nganndumi tigi job o nana avance, natti wonde tan ɗo wonnoo ɗo. Ɗum tagi mi wiide 2021 nde ngarmi nde, après, avec le talent kadi aussi mbaɗmi nganndanɗaa hoore ma golle payodinɗe, ƴettumi ɗoon première position nder oɗon compétition. Voilà, avancement waɗi, machallah. Bon, caggal mum, holko keɓɗa concours aji ɗi? Aɗa concours wiyete ko o sa gañi ko ɗum keɓata, walla ko ɗum dañata, walla ko ɗon naweteɗa? Par rapport e prime aji ɗi quoi, surtout e par rapport e carrière ma. Si, si. Holko ɗum addan ma côté ngattam ko wawi memade? Bon, e nder heen, eɗen e démarche uji mum tan. Presque ko kadi ko seesa seesa rek. Seesa moom haɗata yettaade. Minen, emin pour l'instant e première étape mo min ngonno e koyɗe mum ɗiɗo temps uji, maanaam yaltinde EP mo min njaltinno ɗiɗo temps uji ne wiyee Confirmation. Oɗon EP kadi aussi koye ɗum ɗo mum min ngoni, koye publication ngaji mum et tout ça, sarde ɗum haa banndiraaɓe ɓeɗo kadi heɗa ɗum. Nanannoo ɗum fof kadi ɓeydo waɗde découvrir en réalité hol gonɗo min. E nder heen kadi aussi min njogii projet ji goɗɗi, maanaam des tournage clip, mi jogii mixtape récemment ni mo ngonmi e jobde actuellement ni kadi composé de 11 titres avec des featuring. Ɗum ɗo fof koye job e woni quoi. Kadi ɓe mbaɗno promettre des featuring comme un gars comme Wizaby. Oɗon kadi mboɗo jogde mum featuring, inchallah. Kanko koye projet o kadi aussi o jeeya, des vidéos et tout ça. Donc ko seeɗa seeɗa rek min njiɗi joobirde affaire o tawa alaa keñe quoi, maanaam. Seesa haɗata, c'est voilà, seesa haɗata yettaade. E biographie ma en janngi en a yaltidino Maxi, produit dal biyeteeɗo Seesa haɗata yettaade. Eyyo. Donc en ƴeewi intervalle oɗon produit e produit mbattinɗa yaltino ko une année. A rokkaani oɗon produit sa o wuura walla yimɓe ɓe nganndaa mo ni danaka, parce que min ne keɓmi biographie ma ko nden nganndumi a yaltinino produit. Carrément. Ɗum ɗon quoi, pourquoi oɗon produit yimɓe nganndaani mo, kadi a waɗaani heen ko poɗɗa waɗde heen ko? Non, so wonaa mi waɗaani heen kadi ko potmi waɗde heen ko, so mboɗo jaabo ma e haala. Ko heddi noon mataw ko oɗon chance tan. Eyyi, si, si. Mboɗo faami promo oɗon ko yarani noon, parce que au début ne wawi taw chance am min mi yettonoyi toon, walla min pour l'instant ko ɗo tan tolnimi, ko ɗo mbawmi, oɗo instant ponmi heɓde ɗo, ponmi heɓde ɗo affaire o yimɓe mbawa waɗde mi découvrir. Mais kam mi joobi ɗum no fonno joobire ni, après mi witti, mi windi ɗum nice. Projet oɗon ko huit titres wonno heen. Jaami prise mi ɗum hedde MCK, on ko Matam woni. Bon, mataw mi heɓani quoi, mi sentirani no jiɗirmi ni, kadi affaire o moylol, ko ɗum tan kadi ɓeydi waɗde affaire o low quoi. Mais kam joobama nice. Ɗum ɓeydi waɗde affaire o waɗi low. Waɗi low trop. Ok, donc Papa Crazy, si min mbima holto mbatta situé hoore ma par rapport e rap o, aɗa eɗen nganndi rap ene heewi branche uji, si, si. Ene heewi style aji, ene heewi manière de faire. Ouais. O mbiya ko ɗum mbaɗanmi, o ko ɗum mbaɗanmi. Est-ce que Papa Crazy ene haɓɓi hoore mum tan e concept gooto, walla aan kam kala ko musique mo rap namdi aan aɗa waɗa? Yeah. Min ɓooyi wiide so ñaamde wonno mbiyetemi ko mi ala plat, parce que mi ala tan ko ɗum ɗo tan mbaɗanmi, mi watta ɗum. Parce que rap o hannde o instant ne modernisé de trop, a ala droit tan wiide, bon, tant que artiste kadi ko ɗum tan mbatta, c'est que public aji jiida. Donc noon, vu le public, min koye public mbasotomi, ɗum tagi mbawmi waɗde avancé musique am. Mboɗo waɗa fof, mi ala kam style de zik quoi. Mboɗo waɗa fof, ɗum tagi e nder texte e jam ni mboɗo haala Papa ko polyvalent en ɗiɗon vibes uji fof. Oui, donc Papa ko polyvalent, ene waɗa huunde fof. Mais papa aɗa waɗi osé ha ngara tan e rap tan mbiya ka papa, ka papa yimɓe fof. Holno pawɗa ɗum concrètement dal? Parce que sa rafini, sa filmi aɗa halfa yimɓe. Si, jogani ɗum dalil, surtout duuɓi to gonɗa, carrément, gay mawɗi nan ɗon. Carrément, si. Hakkunde maaji to gonɗa, gay mawɗi nan ɗon. Wawi, vraiment, vraiment. Kono gay mawɗi nan ɗon, région de Saint-Louis ko noon. Gay Sénégal, ah, oui. To haalpulaaɓe fof ngoni. Si. Kamɓe fof mbiyaɓe keɓe ɓiɓɓe ma. Ah oui, non. Courage, holto keɓɗa ɗum e hol pourquoi oɗon audace quoi? Aɗa andi laamu, min so tawi woni ko laamu oton côté jarannomi, mbiyatmi ko mi waɗani coup d'état, presque peuple o joƴƴini kam. Min pour l'instant mi finani tan mbiymi hooram papa, ko yimɓe pawi kam wonde papa, kadi kamɓe artiste aji ɓe ceedi, awa, joobam fenani, kadi funtani kam, kamɓe e koye maɓɓe kadi mbaɗi kam ɗum quoi. Vraiment ko job tan, rap moom ko job rek, sa heeɓi ko poɗɗa heɓde tan, moy lool ko job ma quoi. Won taɗa yetto kadi ko job ma nawma ɗon. Won inde nde aɗa heɓa kadi aussi andu ko liggey ma rek quoi, wona fiirade becce walla e dara. Ko nder liggey o rek min keeɓi ɗum quoi. Oui, parce que eɗen nganndi kadi geɗel gootel enen, surtout jinnaaɓe men ɓe, surtout localité men o, pour yimɓe mbaawa jaɓande neɗɗo o ene satti. Ah ouais, walla surtout pour parents ji men ɗi aussi ngokkuma mbaɗa aventurier e carrière musicale kadi wona ko weeɓi. Carrément. Est-ce que an a dañi ɗeɗon caɗele walla a dañaano? Si, au début ñanngiino, metti, mais ko par la suite ɓe keɓi famde wonde tigi rigi affaire o wona caahan, kadi mi jaggira ɗum bolle puyɗe ko yiddam, kamɓe kadi aussi ɓe paami kam e oɗon côté. Mettino hen banggue, parce que kamɓe ɓe cikkanno affaire o ma wat affecté d'une part e life am, sona benn instant koye jangdam e rek, ɓe tumni, ɓe mbi musique o bonni jangdam, bonni carrière am, voilà. Min kadi aussi mboɗo andi kadi wona ɗum woni ko woodi e nderam quoi, c'est que jangde ko min janggannoɗo rek. Bon, mi natti sentirde janngude, kadi natti naddemi. E voilà, goppomi. Musique o kadi aussi tawri kam en, firtani ko kañum ɓurmi ɗuminde, ɓurmi fonkude manam, mais ko kañum tan ɓurmi yidde e jangde quoi. Yeah. Ah non, même pas. Est-ce que waɗa rokkani raison wiyoɓe Parce que ko sa, en tant que janngo a wawa wadde musique? Si, les deux peuvent aller à la fois, mais certes que ko wooda ko gardinɗa quoi, wooda tan ko ardi. Min noon mboɗo gomi jinnaɓam, machallah, min ngala e problème goto, min pamodiri. To janggannomi nden 2016, Wourossogui nden puɗɗimi wadde musique, nden kemi BFM, nden goppormi kadi jangde. Firtani kadi ko rap o, parce que moy loolu. Mi yiɗa ɗum tan quoi, mi nattu naddemi rek au début, nattu si, mboɗo andi en tant que nous kadi aussi. Ɗum tagi benn instant mboɗo wiye ko ene waɗi ko regret seeɗa. Seeɗa rek. Mais kadi mi nimsirani de trop, parce que hande minen min jogui chance mo gandanɗa hoore ma, so tawi woni a janggi rek, ko ɗum ne kadi ne ça joue dans ton carrière quoi. Affaire o kam ne hokkuma ko heewi, ne hokkuma doole. Kadi aussi guila e découverte ma, ma ɓeydo andude ko heewi dal. Mais kadi ko mi mettinani, parce que ko Allah waɗi. Neɗɗo moom ko Allah waɗi, a fotani wiide aɗa laawo hen quoi. Allah waɗi annen balli mbaɗɗa hen, ande taw ko ɗum ɓurɗa quoi. Taw ko ɗum ɓurnomi yinde kadi aussi, avance mi hen quoi. Ah, donc c'est bien, donc Crazy. C'est la carrière qui est ainsi. O gagnima pas mal de concours, kadi aussi ko neɗɗo gandanɗa hoore ma no wini jiɗɗo rap o kadi baɗo hen osé, puisque kala kadi waɗa sa suusa ɗum tan a yiɗani ɗum, a waɗani ɗum gëm à 100%, haydara wa tawdema hen. Ah ouais. Donc eɗen gandi Crazy Mind kadi aussi e année 2022 he a yaltini hen produit biyeteɗo confirmation. Si. Donc caggal nde mbaɗɗa ko fof aɗa holliri yimɓe, aɗa waɗa confirmé, aɗa ɗo e milieu he, walla kadi aɗa ɗo e rap he. Si. Donc confirmation ko EP. Donc holno production ardi? Ko oto production walla won mbaɗɗomo produire? Donc holno defirɗon oɗo confirmation? Yeah, presque confirmation kam, bon, mboɗo wawi wiide koye nder e amen tan min inspiri ɗum. Parce que ko emin joguino projet woni joni a namdima kam, est-ce que wa ar jaggo emin jogui gandanɗa hoore ma des promesses ɗe min poti wadde walla won liggeyaji won ɗi min jogdi. Emin jogui ha heewi, ɗum woni ko jaabimami ɗo e joni ko. En dehors de ça nak, minen emin miiji ɓayde ko ɗo tan affaire o ko ɗo fuɗɗi kadi aussi, d'après les concours et tout ça, des trophées qu'on a eu à décrocher aussi. Min mbi pourquoi pas min jaltina comme bonus ni rek, o confirmation comme genre bonus ni rek, mais wona projet mo gandanɗa hoore ma kanko min pawno ni quoi en tête. Donc noon min inspiri, min mbi hay sin ko EP, parce que min mbayrini yaltinde sawnaji guila mixtape am OSS haɗata yettade, avant de venir directement attaquer le mixtape. Donc noon emin jaltin EP o ha para, comme ça so tawi woni o waɗama produire, yimɓe kiifimo normal, min mbawa yaɓande golle. Kadi ben instant ko test de niveau, test de production quoi. Voilà. Donc, e nder confirmation en njii par rapport e forme o quoi, jeget o. Photo ngo aɗan ɗon jooɗi e jappeere. A wayno laamɗo ni, wa tan jogii salamuru. Oɗon image ko hollirta, est-ce que a artani toujours wiide ko mi bamon, ko min woni roi mon, ko min ɗo jooɗi? Image o ko ɗum hollirta? Si, si, parce que sa wi confirmation moom, il faut aussi jouer e nder image o quoi. Il faut ko jouer image o. Kadi a rokkat ɗum visibilité mo nganndanɗaa hoore ma, jiiɗo ɗum fof ne anndi won ko haalata. A yeeyat ɗum quoi, musique ko njeeygu, jiiɗo fof ne anndi kadi ɗum ɗo kam vraiment yahaani kecce, won to ummi kadi won to fayi. Donc noon confirmation photo ngo saabi ɗum ko golle gollaaɗe e nder projet o. Sa heɗiima ɗum tan, sa yii photo ngo ma faam wona meere waɗi ngoɗo photo quoi. Talki ɗi, ɗum fof ko haa aara ɗum rek, mais ko woni muhim ko, ko nder, ko woni nder job o, ko nder projet o. Yeah. Confirmation ko cinq titres. Cinq titres, ouais. Confirmation, Life Mbedda, Neɗɗo Timmaani, Sexy Love, Wiyam Baaba. Yeah. Donc, e nder cinq titres ɗiɗon kadi, no mbiɗa naane, mi yii heen variété. No mbiɗa ni, a waɗaani focalisé tan e style gooto quoi. Carrément. Daanaka son fof e style mum, e no mbaɗirɗa ɗum par rapport instrument ji mum, classique en, e ma centre en ni hay zouk. Zouk, si. Donc, pourquoi oɗon quoi? Pourquoi variété gonɗo e confirmation? Yeah, si, parce que ko mi wiima musique mi haaɗaani to bannge gooto rek. C'est que public o woni ko jiida. Wonen mbaɗata kiife ko zouk, wonen njiɗi ko reggae, wonen njiɗi ko drill, wonen njiɗi ko classique. Wonen mo fof dal ne waɗi tan ko waɗi préféré heɗaade nder son o. Donc noon so tawi woni aan njeyata ko musique ma, kollata ko talent ma, tu vas devoir nganndanɗaa hoore ma, kollita yimɓe ko mbaawɗaa, nganndinaaɓe tan wona oɗo domaine tan njaaruɗaa, aɗan partout. Kadi public o heɗotooɓe mo fof ko mbimami jooni waɗi ko sentirta. Ɓe mawɓe njiɗi ko deeƴi, ko calmi. Donc noon pourquoi min mbaawa jobande ɓe ko ɓe njiɗi ko. Voilà, après mo fof dañe ma huunde, keɓa e mum huunde. Donc, son confirmation e son Wiyam Baaba, ɗini daanaka ego trip en, classe en, e ko nanndi heen. Donc, ɗoon exactement holmo kaaldata, ko rappuuji wuro mon ngo tan walla rappuuji ɗi fof? Holmo kollita ko aan tan woni aan quoi, pourquoi kadi pour Wiyam Baaba arta ɗoon quoi, parce que Wiyam Baaba, hankadi a felliri huccude ma mbiya, "He, Wiyam Baaba." Wiyam Baaba, ya. Yo wiye Baaba quoi, ko téléphoneaji gonɗi toon ni walla holno? Non, benn instant kamɓe ni so ɓe keɗiima ɗum, bon, maɓe njiiren koye maɓɓe, mais en fait wona kamɓe kaaldammi, kadi aussi mi rappanaani kamɓe. Min mbaɗami représenté ko diiwaan o, Fuuta fof, njeyami ko Duungel, Ila Morphil mbaɗami représenté. Donc noon, mi haaɗaani tan e wiyde kamɓe. So tawi kamɓe tan wonno ko so mi waɗi oɗo EP, walla ko gañimi trophée ko, mi haaɗa ɗon. Mais so yi mi continue trajet o, c'est pour anndinde yimɓe rek, min mi wona Fuuta rek ndappantumi, kadi so tawi ko Fuuta tan mi woppat. Wonno Fuuta méritaani talent am o, kadi aussi wonɓe toon kadi ene nganndi min mi diwi ɗon. Ko ɗum rek jeyi sababu nde affaire uji ɗiɗo Wiyam Baaba en, confirmation en, ko ɗum quoi. Donc après on en njiiɗon Neɗɗo Timmaani, si. Donc artu en e Neɗɗo Timmaani, ko waɗma inspiré Neɗɗo Timmaani? Ouais, ouais. Neɗɗo Timmaani ko texte mo nganndanɗaa hoore ma mo heewɓe kadi aussi cuɓi e nder EP o. Heewɓe kadi ko kañum tan laabi, nde wonno ko conscientisation woni ɗon, kadi aussi ko artirde yimɓe rek un peu quoi envers ko nguurata hannde o sahaa. Mo fof yo anndu rek un jour inchallah fof ma gas, kadi neɗɗo timmaani dal ne waɗi ko soomi ko heewi. Ewa, a fotaani waɗde ko nganndanɗaa hoore ma a jeyaa ɗum, aɗa foti waɗde ko nganndanɗaa hoore ma ko aan jeyi ɗum. Parce que enen fof en majjaani, ken juulɓe, voilà, eɗen nganndi les réalités guuraaɗi dans nos religions. Donc neɗɗo timmaani dal. Surtout oɗo sahaa ene waɗani nimsa, perte de valeur. Perte, si, voilà, avec ɗum ɗon kadi aussi, surtout njeeygu ngu ne heewi quoi, yimɓe, business o ne heewi de trop. Business yimɓe, business terɗe, business partout dal. Wonen ko entreprise aji mum jogii ne jeeya koye mumen, a faamata. Wonen kadi aussi ko wuurɓe mbeddo, wonen ko dal ne heewi affaire uji nganndanɗaa hoore ma. Entreprise aji e life mbedda nan toon. Tout partout quoi. Ɗum tawi mi inspirade heen. Confirmation kadi aussi wona min tan, mais ko pour anndinde yimɓe wonko nganndanɗaa hoore ma en poti dépassé ɗon, en poti ɓurnu ɗon koye men quoi, surtout monde mo yimɓe ngoni ɗo. Surtout ɗum ɗon, parce que live mbedda ne mbimi oɗo mbedda mo yimata o ko mbedda capital, wona mbedda. Non, même pas. Si, parce que enen eɗen Pourquoi an gonɗa ko ko ɗon ɓurɗa wonde, aɗa winda milieu ma ɓurani wonde quoi, parce que hade haaldude e Dakar, haalde Fuuta, effectivement, ouais, no foti yaarude quoi. Fuuta o memɗa tan ko mbedda Dakar o, walla pour an han kadi mbeddaji ɗi fof gotum? Yeah, pour min gonga ko goto rek. pour min ko ɗum quoi, wona mbedda o woni gooto taw d'abord. C'est que sa ƴeewi enen fof nandi ko nguureten hannde. Ko woni teeru ko, ko ɗum hollitte Fuuta. Ko woni Fuuta ko, ɗum nawete teeru. Hannde a yiyat neɗɗo gummi, ko guurɗo ɗo e Dakar ni presque actuellement, ara Duungel, taw nganndanɗaa hoore ma, o meeɗa yiide oɗon live. Mais kanko, presque o woni e yimɓe ko élément mo nganndanɗaa hoore ma, ko e makko yimɓe coppito. Kala ko holliri, kala ko fawi ko heen yimɓe ñemmbata. Kadi aussi mi wuuraani Duungel tan, c'est que 2018 wonde mi rappaani, année on fof ngonmi ko Nouakchott. Mi yii vie o, mi yii yimɓe no njaarata ni, no yimɓe nguurdi ni. Après, voilà, ne heewi wari wari, ne heewi nganndanɗaa hoore ma, affaire uji nganndanɗaa hoore ma, c'est pas normal quoi. Ɗum tagi mi inspirade e mbedda o, kadi aussi mbimi waawa fawande ɗum yimɓe. Guurɗo e wuro ngo, so yehii teeru, maw yii ɗum toon. Guurɗo e teeru kadi, so ari e wuro he kadi, vraiment maw yii ɗum toon quoi. Oui, mais en tant que kangar, kangar wonko woni ɗum e yidde? Walla ɓernde haangiraaki? Non, ko yidde hoore mum woni ko haangiraaki. Parce que donc, an a yidde quoi. Ah, oui, oui. Donc, ɗon ko clin d'œil amoureux ma, walla ko yidde tan ni mbinduɗa yidde? Non, min ko messager, min kadi aussi, j'ai le droit ni, mi yiɗa, mi yiɗa. Eyyi, ɗum mboɗo jogii on droit. Heddi noon ko ça dépend quoi. Mi yimanaani hooram, njiman ko yimɓe fof. So tawi woni kadi ko hooram tan njimantunoomi, gillam tan njimanmi, mi waɗata ɗum son. Non, non, même pas. Yaha rek mi haalan joomum yiddam, min nguura, et puis ça, c'est fini quoi. Donc, a wadde an, mais yaadaani e jimanoowo hoore mum quoi. Non, jimanoowo hoore mum ga presque o waɗaani musique a. Mais, ah, musique ne yaaji. Titre ɗi nan ɗon, mais pour min ene waawno waɗeede accompagné e vidéo quoi. Carrément. Crazy Man 2016 faade jooni, a waɗaani clip vidéo. Pourquoi aussi EP o ne yaltini o mbaɗa ɗum accompagné e vidéo quoi? Ah, Crazy Man 2016 o waɗaani vidéo, 2017, mais 2018, 2019 mi waddi e gaynam gooto, mboɗo waɗa mo big up de passage, Moïse AMC, artiste rappeur Dunguelnaajo kadi aussi, un grand pétri de talent aussi, mi waɗi mo big up nder émission he. Voilà, min keɓino jouer son gooto Dunguel, après min joué ɗum, min mbaɗi ɗum vidéo. Mais gila nden mi waɗaani vidéo goɗɗo quoi. E oɗo projet inchallah kadi aussi emin ɗamini kadi mawr ko yalti so Allah Laamɗo jaɓi. En ɗamina quoi. Eyyi, donc, eɗen nganndi temps o daanaka o yettiima. Ah, ouais, ouais. Donc, Crazy Man, hol projet ji ma, e holko visɗa, holko ngonɗa e dow mum? Kadi aɗa anndi Dakar, est-ce que ko won ko ngarɗa liggaade ɗo, walla ko par rapport e carrière ma addu ma ɗo e Dakar? Yeah, sutur ne weli rek. Won ko nganndanɗaa hoore ma kadi aussi jaraani ken balancer émission ngaji. Neɗɗo moom sen yaha rek ko yehi. Ne waawi kadi mi daña chance, mi daña liggaade, ne waawi kadi mi daña chance kadi moy loolu. Mais kam ko ɓuri addude kam ko woni hoore ko musique o, wuurde hip hop o, kadi waɗde découvrir ko wuura ɗo e rap ko. Parce que aɗa anndi rap ko Galsen, rap ko fof. Donc noon il faut ko njalta milieu mo ngonɗa o, a waɗi toon feu et flamme, yimɓe keftinima, nganndima. Donc njalta bannge goto kadi aussi kollira ko mbawɗa. Inchallah ko heddi ko koye juuɗe Allah woni. Projet ji kewɗi kadi emin jogii ɗum. Pour l'instant min jooɗaki, mi hofaani juuɗe, koye job ngonmi. Mboɗen e projet mixtape, inchallah mo yaltu ɗo e année o 2023 o, inchallah. Ok, inchallah mo yaltu ɗo e année 2023. En njettiima e tufnde gasirde nde walla e Walan Daalin, émission moɗon Denema avec Papa Crazy, le producteur de rap Findin, e o holli talent ma. Vraiment un gars pétri de talent. Vraiment waɗi talentueux no feewi. Saɗa yeeɓam sur scène aɗa anndi oɗo o maîtrise bien son art. Donc eɗen ñaaganoomo rek bon vent. Et puis yo Allah waɗan mo réussite totale e ko woni yeeso ko. Eɗen mbaɗa ziar aussi population Dunguel fof. Amin, eɗen pawa ɗum e soldat Dunguel woni Ndiaye Info. Ha calminen ten Baba Gaye on, Ndiaye en, e Bayla Ndiaye en, e population Dunguel fof eko taari ɗum. Donc mboɗo rokkon rendez-vous e semaine prochaine avec un autre gars, avec une autre aventure, e rapport goɗɗo e vibes goɗɗo. Mais ko adii ɗo e nden noon, mi yahat mi woppi ɗon e Crazy Man o rokkon freestyle, nganndon mbaawka makko, nano mo haala. Mais jooni o rappa seeɗa, nganndon mbaawka makko, mbaynondiren à la prochaine fois. Ɗo e nden noon bannda men wone e jam e cellal e kisal e ɓural e ɓamtaare. Crazy. Yeah. An e jaw, wone. Yeah. An e jaw quoi. Yeah, mais a yeehi, mais min kadi aussi il faut mi yaara banndiraaɓam fof, kala jiɗɗo mi, kala kiifo Crazy Mind, Papa Crazy from Dunguel. Mi wii mo ya waɗ abonné e oɗo chaîne, inchallah ma yii ko du lourd. Salatu ma nigga, Grand Ndiaye, e o jiima niggas, e Moïse AMC, ɓe wonɓe nder jeel. Mi waɗi onon fof big up, kala jiɗɗo mboɗo yiɗi ɗum, kala keɗo keɗotoɗo kam, machallah, nane nder oɗo émission quoi. Bandi Guerre nigga coming freestyle. Min te fuɗɗi guerre o addi new style. Komi koyneteɗo comme no Sky, mandilo e beat no min mi yaran Sky. Cana Chris Bianca Depay. Ɗum ko riye rap welino papa. Yemo nigga jazz do so ardi dole toɓe pay. Min mi wulmi hange memota ko volka. Mi feka wula jange wadde an mi wima fulo kan. Mi me mawdi komin konkira mboro halka mi bettara ko mi jottaraɗo wattu ma no volé kan. Ƴeew ɗum ko riye rap, ɗum ko riye rap. Niggas komi pap, niggas yoɓe jaab. Ɗum ko riye rap, ɗum ko riye rap. Niggas maɓe jaab, mina komi pap. Man of the year, man of the world, man of the year, man of the world. Rap so wawi diwde, an ko 2016 fuɗi bibje, jilotoɗo siwde, min ko investir e wadde bibje, mette mbawa iwde tanka joni mi ala e moɗon picce. Wutu mere mbimi wawa wonde lamto bafal, oɗon pamɗi wonde rap pular gon ton ko caggal. Mami wuur saabu ko leñol ngol wattimi bagal, bayɗiragal plus kawiragal egal naafi gagal. Jinne mawɗo mbimi wona pijjiɗo sukaɓe, joguiɓe daɗe rewɓe yoɓe gar mboɗo sukaɓe. Kamɓe ko jooɓe minen min ngala tala ɓooyi, kamɓe gardunoɗo ñiftimi dañi yolayri heɓan taɓɓe. Wutu mere mbimi yoɓe paam wona lamto bafal papa Crazy eɓe gandi kañum jogui caafal. Yeah, mi waɗi mon big up onon fof oɗon nder. Ko yaade men, jeya, ko yaade men, ah, ko yaade men. Odi belɗi belɗi.